Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en bolwanan ha jonde meɗen ɗo ko larani yiwugo mayɗo be hasnugo mo, non be julgo dow maako, kuje tati ɗo kanje bolwanten. To kadi yiwugo mayɗo ɗum ɗon mari ɓural latingal mapindiwal. Nder ɗon man goɗɗo to o yiwi mayɗo, o suddanimo aybeji maako, o suddimo asiri, o lowai aybeji maako, o wodi mbar jari, kanko man ɗo ban deydey to o yafante be majum zunubaji mapindiji deydey zunubaji 40. Non ɓi adamajo to o kasni mayɗo, Jawmirawo, to o hasni mayɗo, Jawmirawo ɓaŋiɗo holtinan mo ha limse sundus, kanjum wonte limce aljanna. Non ɓi adamajo to o wasani mayɗo yenande, kadi fotan ban to o hokki goɗɗo mo wala ha wona ha duniya ɗo, o hokki ɗum saare maako joɗake, kadi o heɓran ɗum mbar jari, banni gasanɗo mayɗo yenande bo, o heɓran be wasango maako mayɗo yenande man ɗo mbar jari ha majum ila yawmil qiyama, ban to o hokki goɗɗo maako, goɗɗo saare ɗon joɗi ha nyande darngal. To kadi non, julgo mayɗo ɗum wodi mbar jari mapindiri, deydey jorde mapindire, ban hoosere mapindire. Non, tokkago jana'iza man, yaha tawe ha jana'iza man nga uwete, kanjum bo ɗum wodi mbar jari jorde mapindire ban hoosere latinde mapindire. To kadi ɗum sappini en ɓural, ko ɓi adamajo waɗanta nder ɗum julɗo ɓawo maygo. To kadi nder kuuje ɗe hani goɗɗo giwowo mayɗo o mara ɗum, kadi hani kanko man ɗo o mara siiso ngel o ta'irata be muɗum limce mayɗo man ɗo, ngam ta o ɓorta mo, o teɗina mo, innama o taƴa limce man, non o fooɗa limce man, o wurtina. Non hani o mara ɗiɗaɓol man, hani o mara lambik ngel o fembirta nafɗe ɓi adamajo mayɗo man ɗo, to o wawai ɗofugo gasa nafɗe man. Non hani kanko man ɗo o mara tataɓol ko hani o mara, hani kanko man ɗo o mara siisowel pamarel ngel o ta'irata be muɗum, gasa njarduka mayɗo man ɗo to ka latake ka njutka. Non kadi hani nayaɓol man bo, hani kanko man ɗo o mara haako yaaɓo unako, kadi ngam kanko man ɗo o jilla ko be ndiyam o yiwra mayɗo man. Non man ɗum ɓuran laɓɓingo ɓandu mayɗo. To kadi non hani o mara ko wi'ete kafur, kanjum man ɗo o mara deydey kafur man ɗo o jilla ɗum be ndiyam, deydey koɓru mapindiru seɗɗa go, o waɗa ɗum kanjum laati lotande tataɓre nde o yiwande tataɓre nde o yiwata mayɗo be muɗum. Non hani o mara al kammama, kanjum wonte ko o sukkirta kine maako be hunduko maako, kadi hani kanjum man bo giwowo mayɗo o mara ɗum. Non hani o mara ko latti kuffas, kanjum wonte kawsuji ɗi o sawrata juuɗe maako, walla bo gangi ɗi o sawrata juuɗe maako, kadi hani kanjum man bo giwowo mayɗo, kanko man ɗo o mara ɗum. Non, ko latti jeetataɓol hani nder giwowo mayɗo o mara ɗum ha siryaji maako, hani kanko man ɗo o mara leppol ngol o tarata ɗum dow kawsuji ɗi o tari dow jungo maako go, wakkati kanko man ɗo o senata mayɗo man. To kadi kuuje jeetati ɗe, kanje wonte ko hani ɓi adamajo giwanɗo mayɗo, kanko man ɗo o mara ɗum. To non en bolwanan ko laati jotta kam ɗumejum, ɓi adamajo hani sirya kare o hani o mara ɗum wakkati kasnugo mayɗo. Kadi hani kanko man ɗo wakkati o hasnata mayɗo man ɗo, o mara gude tati laatiɗe daneje. Kadi ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallama o hasnama kanko man ɗo ha gude laatiɗe tati daneje. To non hani ɓi adamajo giwowo mayɗo man ɗo, kanko man ɗo o mara ɓoggi ɗi o haɓɓirta kasa man ɗo, kadi o mara to kaɓɓanɗe tati o haɓɓatama, o mara ɓoggi tati, a'a, to kaɓɓanɗe joyi o mara ɓoggi joyi, to kaɓɓanɗe jeɗɗi o mara ɓoggi jeɗɗi. To kadi nder ko hani ɓi adamajo kasnowo mayɗo kanko man ɗo, hani kanko man ɗo o mara ko wi'ete tubban, wato tubban bo kanjum bo ɗum ɗon ban leppol ngol, ɓi adamajo giwowo mayɗo man ɗo o waɗata ɗum ha les mayɗo man ɗo ngam taɓɓanomo to wodi hunde wonde yiɗi wurtago ha maako. To kadi o mara leppol man kangol bo ngol latto kadi to wondo wodi ko wurtoto ha mayɗo man bo, kanjum man ɗo ɗum haɗan ha tubban man ɗo faddoto ɗum. To non ko hani ɓi adamajo giwowo mayɗo kanko man ɗo, o hani kanko man ɗo o jilla, ban mbinoɗen, o jilla haako yaaɓo unako, o jilla ko be ndiyam deydey koɓru ma pindiru ni, banno ɓe tammi sappingo en ɗo. Non ɓaawo kadi kanko man ɗo, ɓaawo to o jilli, ɓaawo jillugo ndiyam haako yaaɓo, ndiyam be haako yaaɓo man ɗo, kadi en garta kadi bo ha jillugo kafur bo be ndiyam, kadi kanjum bo ban deydey no tammi wangango en ha suura ɗo. To kadi nden kadi to jillama banni ɗo man ɗo, jillama haako yaaɓo be ndiyam, jillama kafur be ndiyam, kadi nden nasten jotta kam puɗɗen ha ngiwen mayɗo, kadi puɗɗen jotta ha ngiwen mayɗo. To kadi aran ko ngaɗeten ni ha yiwgo mayɗo, kadi hani enen man ɗo teɗinen mayɗo man ɗo ha limce maako. Kadi ngaɗen wirnallo, keɓen ban leppol tekkungol ni ɗo, ngaɗen ngol kangol man ɗo dow awra maako laatika diga jaburu maako ha wargo koppi, kadi keɓen leppol tekkungol, njowen dow awra maako man ɗo, nden poɗen limce maako man ɗo, ngurtinen kadi ɓaawo en ceekino ɗe be siiso go. To kadi non ko tokkoto man bo, ummoɗen kadi be fotgo limce go, wurtina ɓaawo en taƴino ɗe ha ɓandu maako. Non ɓaawo ɗon bo, kadi bo, taggen kasa nga mayɗo man waali dow muɗum ɗo, taggen seɓattoji maaga gal les maako be laawol ngol ɗo ɗo. Kadi nden mballinen mayɗo man ɗo gal wuttudu maako narru. Nden kadi poɗen kasa man ɗo be laawol ngol ɗo, banno ɓe tammi sappingo en ɗo. To kadi ɓaawo ɗon, ummoɗen be ta'igo limce gonanɗe ha mayɗo man ɗo, be laawol ngol o sappinta en ngol ɗo. Kadi bi hadhihi tariqa. To kadi ɓaawo man, kadi en ta'a limse man gal jiha wuttudu nyamru. Non bo taƴen limce mayɗo man gonanɗe ha ɓandu mayɗo man ɗo gal jiha wuttudu nyamru. Non ta'iren ɗe bo gal jiha wuttudu nandu. Kadi ɓaawo ɗon, mayɗo man ɗo, kanko man ɗo, o walline gal jihaare maako laatiinde nande, o walline gal wuttudu maako nandu. Kadi nden limse go ɗe pooɗe, ɗe tagge kanje man ɗo. Kadi eelen ha wakkatiwel man ɗo dow soynde huncugo al'awra mayɗo man ɗo. Colanen wakkati pooɗeten limce man, itten ɗe ha mayɗo man ɗo. Eelanen ni kadi al'awra mayɗo man ɗo, nga wona nga ɗon suuri be leppol tekkungol ngol ngannoɗen dow maako man. Kadi ɓaawo ɗon, mballinen mo kadi bo gal jihatu, ngayliten mo gal wuttudu maako nyamru. Kadi ɗon man ɗo pooɗen limce gonanɗe gal wuttudu nduya man bo, ngurtinen ɗe, cottinen ɗe ha les maako. Non kadi al'an jotta ka en ɗon ummo, en ɗon kuwa ko wi'ete talyinul mafasil, kanjum wonte koƴen jokke maako man ɗo, pellel mari jokke fu ban jungo maako ngaɗen ni, heɓata jungo man ngo nga'ino. Non kocen hakkunde ndaytinen jungo man ha nafɗe maako, ngartiren ha takken ngo ha becce maako banni. Kadi ɗum ɗon wi'e kanjum man bo talyinul mafasil, nafuda man ha wona ɓandu mayɗo man ɗo, ndu ɗon hoyi, ndu nga'intako. Nden ɓaawo ɗon kadi, ɓaawo to en ummake be talyinul mafasil, ɗelmitingo, hoytingo jokke, kanjum man ɓaawo to en ngaɗi ɗum, kadi ɓaawo ɗon kocen sizoyel pamarel go, tayren be sizoyel man ɗo, ko latti juɗɗum ha gasa maako njarduka. To non ɓaawo ɗon bo, ummoɗen kadi bo be fembugo nafɗe maako. To ni en mbawai ɗofgo gasa man, kadi kocen deydey hunde ɗo lambikwel go, pemben nafɗe maako. Kadi ɓaawo to en pembi nafɗe man, nden ɓamten mayɗo man ɗo, ɓamten mo, jo'inen mo reeta jonde. Wato ma'ana man en ɓamtata mo ha jo'inen mo jonde timmidinde, innama ɓamten mo ha ban o joɗoto, amma en jo'inta mo o fuu maako. To kadi to en ɓamti mo ha bana o joɗoto man ɗo, kadi ɓiɗɗen reedu maako be hoyende, ɓiɗɗen reedu maako be hoyende, ngam to woodi ko woni ha mayɗo man ɗo, ɗon no ɓadi wurtago walla yiɗi wurtago, to ni en ɓamti mo banni en ɓiɗɗi reedu maako, ɗum laato kanjum man ɗo ɗum wurtoto ha wakkatiwel man. To kadi ɓaawo ɗon, ɓaawo ɓiɗɗugo reedu maako bo, ɓaawo ɗon ummen be, waɗgo hooca leppol, ban lootowo giiwowo mayɗo man o hooca leppol, o taara dow kawsuuji ɗi o sawruno jungo maako go, o taara leppol man ha jungo maako, nden o sorna jungo man ha deydey nokkuuje ceneteeɗe ha mayɗo man ɗo, o sorna jungo maako, o arta o sena dammugal leswal ha mayɗo man, nden o sena dammugal dowwal ha mayɗo man. To kadi ɓaawo to ni waɗaama banni ɗo, kadi ɓaawo sengo mayɗo man, ɓaawo ɗon ɗo, ngarten ha falande wonde, kanjum wonte jotta kam ummoɗen ha nanginen mayɗo man ɗo, ummoɗen ha oɗo man giiwowo mayɗo man ɗo, o nangina mayɗo man. Kadi o nangina mo ban nangarɗam ɗam julde. Kadi o hooca juuɗe maako, o loota juuɗe maako nde tati, non o wusɓina mo nde tati, kadi ha wusɓingo o hoocata ndiyam o waɗa ha hunduko maako, innama o sofna juuɗe maako kanko man, o wara o yiggana mo hunduko maako, na o lowata ndiyam ha nder hunduko man. Non o sorkina mo, o waɗa ban o sorkinan mo ban sorkinago bo kadi, kanjum man ɗo o sofna deydey ha burɗe kine maako man ɗo, o lootana mo ha deydey burɗe kine maako man ɗo, o waɗa ban ɗum sorkingo mo be fiftugo. Kanjum man bo o waɗa ɗum nde tati. Nden ɓaawo to o wusɓini mo, o sorkini mo, ɓaawo ɗon bo o lootana mo yeeso maako bo marraje tati. Ɓaawo ɗon o lootana mo juuɗe maako diga hoore kooli ha waddugo o salina coɓɓuli seɗɗa go, kanjum bo o waɗa ɗum marraje tati. To kadi ɓaawo ɗon do o maswana mo noppi maako, to ha o lotta hoore man ɗo, foti wakkati o maswata hoore ɗo, o masmanta mo hoore maako man ɗo, o hawta be noppi fu, o masma hoore be noppi. To kadi ɓaawo to o waɗi non, o warta o lootana mo kosɗe maako ɗiɗi, o arta o loota kosngal maako nyaamal marraje tati, nden o lootana mo kosngal maako nanal marraje tati. To kadi ɗo nangingo mayɗo man timmi. Kadi jotta bo ngarten ha falande wonde, kanjum wonte jotta kam ha puɗɗen ha yiwgo mayɗo. Nashra'ul an fil ghusl, al an jotta en puɗɗan ha yiwgo mayɗo. To kadi jotta ka en ngiwan mayɗo man ɗo, puɗɗiren be lotgo hoore maako. Kanjum man ɗo nyeɗen ha ndiyam haako ɗam jilluɗen be haako yaaɓo go, nyeɗen ha ngufowa man ɗo, ngufowa gonanga dow ndiyam man ɗo, kadi ndufen dow hoore maako, lotanen mo hoore maako be yeeso maako. Kadi ɗo man ɗo, en puɗɗira gal wuttudu mayɗo man nyamru. Kadi puɗɗiren ha lotgo man ɗo, puɗɗiren wuttudu mayɗo man ɗo nyamru. Kadi ndufen ndiyam gal wuttudu maako nyamru man ɗo, en ɗon ngigga e rufgo ndiyam hawta bo be yiggugo ɓandu man. To kadi nden kadi bo ndufen ndiyam ha dow al'aura mayɗo man ɗo, kadi bo be hakkilango wakkati corneten, ɓamteten leppol tekkungol, ngol cuddirɗen al'aura mayɗo man. En mbino suddan al'aura maako diga jaburu ha waddugo koppi. Kadi jotta kam to ha lotanen mo al'aura maako man ɗo, ɓamten leppol man, ndufen ndiyam ha al'aura man, kadi en curitittamo kam, amma ɓamten leppol man, ndufen ndiyam, lotanen mo al'aura maako man bo banniɗo man ɗo kadi. Kadi en ɗon kakkilani bo soynde huncugo al'aura maako man ɗo, kadi giwowo man ɗo o waɗa jungo maako les wirnallo go, nden o yiggana mayɗo man ɗo butto jihare muɗum nyamre, ha buttu bakeje man ɗiɗi fu. To kadi ɓawo ɗon bo, mayɗo man ɗo o waylite kadi bo gal jihare wuttudu maako nanru, o wayrite gal wuttudu maako nanru, kadi ngam ha heɓa giwanɗo mo man ɗo, o heɓa no o lotra ko lutti ha ɓandu mayɗo man ɗo, ban ɓawo muɗum ko nandi e muɗum. Non kadi to en ngari ha wakkati, to en jottake ha al'aura maako tekkuka, kadi en lotan al'aura man ɗo, kadi enen man ɗo, ɓamten wirnallo ngo ngaɗnoɗen go, wirnallo tekkungo ngo ngaɗnoɗen, leppol tekkungol ngol njownoɗen dow maako go, ɓamten ngol ndufel ndiyam. Kadi en bange ga en wangingo al'aura maako. Al'aura maako kam lutta ɗon suuri, amma ɓamten leppol man ɗo, ndufen ndiyam ha al'aura maako man ɗo. To kadi Nden ɓaawo ɗon bo kadi, ngayliten mo kadi bo gal jihaare lattiinde nanre go, ban ngaɗanen mo ban ngaɗnoɗen haa lootande arande man ɗo, looten wuttudu maako wonandu, kadi looten wuttudu maako man ɗo lattiindu nandu man ɗo kayru bo looten ndu, kadi looten ndu kayru bo haa timminen. To kadi ɗo man ɗo latto en looti buttuli maako man ɗiɗi fuu, en looti wuttudu maako nyaamru, en looti wuttudu maako nandu, kadi ngayliten mo to en looti wuttudu nandu man bo, kadi bo ngayliten mo, mballinen mo gal wuttudu maako nyaamru, ngam kadi bo lootoowo man ɗo o heɓa o loota ko lutti gal jihaare ɓaawo o ɗo man ko nandi e muuɗum. To kadi ɗo ka en looti mo, en ngiiwi mo, yiiwande arande kam timmi. Kadi yiiwande ɗiɗaɓre bo, puɗɗiten banni man, ndiyam njillaɗam be haako yaaɓo go, kanjam man kadi bo koocen, ndufen dow maako man, ngiiwon mo, ban no ngiiwrunoɗen mo haa yiiwande arande. To kadi ɗo man ɗo, to en timmini yiiwande ɗiɗaɓre, kadi nden ngarten haa yiiwande tataɓre. Kayre wonte ndiyam ɗam ciryinoɗen, ɗam njillunoɗen kafur be muuɗum go, kadi kanjam man ɗo, koocen ɗam, jotta kam, ndufen haa dow yeeso maako, dow hoore maako, ndufen gal wuttudu maako nyaamru man haa timma, ngayliten mo kadi bo ndufen gal ɓaawo, ndufen gal wuttudu nandu bo haa timma, ngayliten mo kadi bo ndufen gal ɓaawo, amma wala yiggugo haa wakkati yiiwande nde kafur, yiiwande lattiinde tataɓre man kam. To, ngam ko waɗi kafur, ɓe mbi en ta ngiggen wakkati ngiiweten mo be kafur ɗo, ngam o wi ɗum ɗon mari fa'idaaji. Kadi kafur ɗo ɗum urnan ɓandu mayɗo man, non bo ɗum sembiɗinan, ɗum satinan ɓandu mayɗo man, non bo ɗum riiwan ko latti ban kowowwe ko nandi e muuɗum, ɗum daytinan ɗum haa ɓandu mayɗo man, waɗan kuuje man ɗe ɓadatako mo. To kadi ɓii Aadamaajo julɗo, o reena, o reena kanko man ɗo dow suurgo al'awra julɗo, fotan julɗo man o latti o geeto walla o mayɗo fuu, al'awra julɗo haani kanka man ɗo ka suure. To kadi o wi be ɗo man ɗo, kadi en timmini haa jotta kam yiwgo mayɗo, be deydey rufgo kafur filtina ɓandu mayɗo man be ga en yiggugo ɗo, kadi en timmini yiwgo mayɗo. Kadi ko ban mbiɗen no ciforiɗen haa yiwgo ɓii Aadamaajo mayɗo gorko ɗo, kadi banni man bo mbi'eten haa yiwgo debbo. Debbo bo kanko bo, banno gorko yiwraɗo, non o yiwrete kanko bo. To kadi, ɓaawo to en ngiiwi, en timmini yiwgo, ɓaawo ɗon kadi nguttinen, koocen leppol gongol, tekkungol, nguttinen be maagol ɓandu mayɗo man ɗo. Ban ɓii Aadamaajo geeto to o yiwake, o ɗaɓɓitan leppol tekkungol, o wuttina ɓandu maako ɗo. Banni mayɗo man bo kanko bo to en ngiiwi mo, en timmini yiwgo mo, koocen leppol tekkungol go, deydey jarangol ndiyam haa ɓandu maako, nguttinen ɓandu maako be maagol. To kadi to ni en nguttini be leppol kesol jarangol ndiyam go, en nguttini ɓandu mayɗo man, kadi pooɗen deydey leppol ngol artunoɗen, cuddunoɗen dow ɓandu, dow al'awra maako, ngiwɗen mo go, pooɗen kiingol man kam, ngurtinen ɗum, accen jotta kam kesol ngol ngadduɗen, ngol nguttinirɗen ɓandu maako ɗo, kangol luttata dow maako. Nden kadi mayɗo man ɗo, o sottine diga leeso ngo o yiwa, nokkure nde o yiwa dow muɗum, o wartire haa nokkure nde o hasnete haa muɗum. Kadi o waɗe haa ƴeftirga, ɗum jamɗe ni, banno ɓe tammi sappingo en haa ɗo, o waɗe haa jamɗe man, nden o wartire haa nokkure nde o kasnete haa muɗum. Kadi ɓe jotta ka en timmini yiwgo mayɗo, en ngartan haa marhala, haa falande, kanjum wonte noy kasnirten mayɗo man ɗo. To kadi, mayɗo kanko man ɗo o ɗon hasnire haa gude laatiiɗe tati. O tagge haa gude man, kanko man ɗo o tagge haa gude laatiiɗe tati, gude daneeje banno mbinoɗen. Kadi yeeso mayɗo kanko man ɗo, o tagge nder gude man ɗo, kadi haani waɗe urdi. Kanko man ɗo waɗe urdi ha nokkuje ɗe o sujidirta, ɗe o sujirtirta ɗum, kanjum wonte tiinde maako be kine, be ha juuɗe maako, be ha koppi maako, be ha kosɗe maako. Kadi o waɗane mo urdi ha nokkuje man ɗo, ngam darjiɗingo nokkuje man, ngam teddingo nokkuje man. To kadi nden ɓaawo ɗon, mayɗo man ɗo o tagge, o saawe nder kasa maako go, nden o saawe nder kasa maako go, fuɗɗire gal wuttudu nyamru, hooca wurre arande go, waɗa ɗum gal suddana mo wuttudu maako nyamru, nden hooca wurre arande man gal jihaare nande bo, wara sudda ɗum dow wuttudu maako nandu man ɗo. To kadi bo lorto hooca wurre ɗiɗaɓre bo, jihaare mum nyamre man sudda dow ɓandu, hooca gal jihaare nande bo sudda dow ɓandu. Non hooca wurre tataɓre man bo sudda nde gal nyamru, hooca seɓatto maare gal wuttudu maare gal jiha nano bo, kañum bo sudda dow ɓandu mayɗo man. Be ni ɗo laato kadi gude man ɗe fuu maaje ɗe cuddama ha ɓandu mayɗo man. Nden kadi to ni waɗama banni ɗo, wirnallo tekkungo ngo ngaɗnoɗen dow ɓandu maako, nguttinirɗen ɓandu maako be muɗum go, kango man ɗo pooɗen ngo kadi, kango bo ngurtinen ngo, lutta kadi ha ɓandu mayɗo man ɗo, ɗum kasaji gude tati ɗe o yifra be muɗum man ɗo. To kadi non kadi nden mayɗo man ɗo, o haɓɓe kadi jotta kam hunde ɗo, ragare gude go, kanjum man ɗo ɗum haɓɓe, ɗum haɓɓire bo kadi ɗum be worsere, ngam to o wallinama ɗo, to o wallinama ha hawrire maako, tammi fistugo ɓoggi kaɓɓaɗi man ɗo, ngam man kadi ta haɓɓa non fiɓa, innama haɓɓa, waɗa worsere ngam hoya fistugo to kaɓɓanɗe man to o nastinama ha yenande maako. To kadi banno mbolwuɗen ha sifa hasnugo ɓi adamajo mayɗo gorko ɗo, debbo ɗon hasnire banni man, amma woodi ko sendirta ɗum seɗɗa go. Kadi ko sendiri hasnugo debbo be gorko ni, kadi debbo kañum man ɗo, gaasa muɗum kanka man ɗo ka waɗete ɓooɗi tati. Kadi hawta gaasa debbo man ɗo, ɓooɗa ka ɓooɗi tati. To kadi nden ɗo jotta kam debbo, kanko man ɗo o ɗon mara gude ɗe o taroto nder muɗum man ɗo tati ban gorko man, amma ɓesde kadi kanko man ɗo o mara toggowol non juutngol, non o mara bo suddare bo huuɓi suddande hoore maako, huuɓina ɓandu maako. To kadi ɗo man ɗo wonte ni kam debbo kanko o maran ha kasa maako deydey hunde ɗo limce joyi, gorko bo maran limce tati, nden debbo kanko gaasa maako ɓooɗete ɓooɗi tati. Kadi ɗo sendiri hasnugo debbo be gorko. To kadi o wi'ata jotta deydey ko limtuɗen ɗo, en mbolwani marhala yeeso, suddugo yeeso mayɗo man ɗo. Kadi no ngaɗɗen ɗo man ɗo fuu ɗo, kadi en accan yeeso mayɗo man ɗo ngo ɗon sudditi. Kadi ha accen yeeso mayɗo man ɗo ngo ɗon sudditi, kadi ha yimɓe ɓadiɓe mo ngara ndaara yeeso maako man ɗo, kebbo tiinde maako, ndaro ngaɗana mo do'a. Kadi non man ɗo ɗum boɗɗum. Kadi accen yeeso maako man ɗo ɗon sudditi. Kadi to yimɓe ɓadiɓe mo ngari kebbake tiinde maako, ngaɗanimo do'a, kadi ɓaawo ɗon koocen cudden hunde ɗo yeeso man ngo fuu maako, ngo fuu maago, kaɓɓen ban mbinoɗen go ngaɗen worsere. To kadi en ɗon toro Jawmiraawo ɓaŋiɗo yaafo en, yaafo moɓgal julɓe fuu kadi. Kadi deydey ɗo wonte sifa ka hasnugo mayɗo. To kadi ɗo man ɗo ɗum hunde, ɓi adamajo no o mardi laamu, no o mardi andal, no o mardi jawdi fuu, kadi banno ɓe tammi sappingo en ɓi adamajo ɗo, no o hasnirte, no yaake maako way o ɗon yiwe ɗo, kadi banni ragare ɓi adamajo ko moyjo, kadi woni dow meɗen enen man ɗo ngazitiniroɗen be majum, ko moye fuu yeeso kañum man ɗo maaya, o waasitinoro be majum, o tuuba, o wartana jawmiko, o toro bo Jawmiraawo hokku mo timmam laatiiɗo boɗɗo. To kadi en timmini e hasnugo maayɗo. To jotta bo en ngartan haa juulgo maayɗo. Kadi ɓaawo en ngiiwi mo, en kasni mo, jotta kam lutti njuulen mo. Kadi juulgo man bo, kadi aran man ni, ɓii Aadamaajo o habbiran haa juulgo maayɗo kabbirooje laatiiɗe nayi. Kadi habbirango arano, o habbira ngo, o wi'a, "Allahu Akbar." To kadi o uuzo, o bismo, o janga suurawol jiido be sirri. O uuzo, o bismo, o janga suurawol jiido be sirri, o wangintangol, o janga ngol kangol tan haa o timmina, o ɓesdata suurawol gongol ɓaawo maagol. To kadi to o timmini suurawol jiido, kadi bo o habbira habbirango ɗiɗaɓo, o wi'a, "Allahu Akbar." Kadi bo o waɗa salatu dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o janga salatuwol man ɗo haa o timmina ngol. To o timmini ngol, kadi bo o habbira habbirango tataɓo, o wi'a, "Allahu Akbar." Kadi ɓaawo habbirango tataɓo, haa ɗo o do'anto maayɗo, o wi'a, "Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu." Kadi o janga do'a ka juulgo maayɗo man ɗo haa ka timma. Kadi to o jangi ka, o timmini do'a man, o habbira habbirango nayaɓo, o wi'a, "Allahu Akbar." Kadi ɓaawo habbirango nayaɓo kam, o jeeɗo jeeɗande famarde, wala ko o jangata ɓaawo ɗon. Kadi nden o silmina silminango wooto gal wuttudu maako nyamru, o wi'a, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ɗo wonte juulgo maayɗo timmi. To kadi, haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.